Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on juurama on jettama en garti e saktirde meɗen tawi ko ayaw habrirde woni manam Ngatamaare Tv e kala saaha eɗen garta e to banggue joljol e gueɗe e joloje taw ko e banggue nokkuji ɗi hani e nder leydi Sénégal e windere Allah nde hande o noon to banggue cargol rafi Covid-19 eɗen gandi ɗum kam ala foof ɗo heddi e nder windere nde e leydi Sénégal jaɓɓima to banggue ngeesode muɗum gadiɗe tawi ko anti Covid-19 ɗum ɗon wonno ko yontere ɓennude nde woni alarba oɗon yontere ɓennude nde ko nden tigi wonno caggal ɗum noon ɓe mbaɗi kadi lancement to banggue oɗo talata tawi ko nogas e tati lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi nogas woni fuɗɗogol ngeesade ngeesode anti Covid-19 ɗen gummori ko Chine ɗe mbiyete ko Sinopharm ɗen noon en keeɓi ɗum fodde temedde ɗiɗi ujunere sarama e diwanuji sappo e nayyi leydi Sénégal ene wayno diwanuji kewɗi puɗɗima to banggue golle men woni manam ngeeso ngo falde Podor noon ko ñalawma hande o ɗum fuɗɗa ɗon ñalawma hande nogas e jeegom lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e goho naati e nder falde Podor e kuuɓal fodde ujunere e temedde joyyi e jeenayyi ngeesode hen temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati ko district mo Podor hen temedde joyyi e sappo e jeegom ko district mo Pété golle ɗe noon ko noon tigui puɗɗira tawi ko hande e toon to Podor to yenne ene teska noon waɗa ko duwaw taw waɗi ɗum ko imam ratib mo Podor caggal noon duwaw o totta konngol gadigol on biyeteɗo Aissata Tall SALL ko kanko woni maire commune mo Podor kanko noon Aissata Tall SALL nde o ƴetti konngol nde ko artirde bandiraɓe hirjinde ɗumen to banggue nafoore oɗo saaha ko yimɓeɓe jakori ko nanggui ene wawi ɗumen wallude e haɓade rafi Covid-19 naam wonko woodi ko ngeesode nde kam e hoore makko o ƴetti nden ngeesode tawi ko toon to Dakar to o bosi o yimɓe ngeeso kono kadi o yetti hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e darde mum e darde dendagal dilloɓe e cellal e nder leydi Sénégal hani e falde e Podor hande noon ɗo e Podor amin belti saabu adda men ɗo hande ko ƴewde holno yimɓe ɓen pinguiri beele nguuɗo ñawo oɗo musiba nadde e nder aduna beele Allah ina dandu men henenne eɗen gandi noon ñakka gaddaɗo o ko tampere mawde wonanno tampere mawde saabu leyɗele mawɗe leyɗele tubakoɓeɓe kamɓe eɓe keeɓi keɓa keɓanno eɓe dutti kadi eɓe jooɗi hen wadde feere enen hoten keeb mois de novembre woni joni lebbi jeegom mbeɗa yaade président Macky Sall min jeehi France o wiɓe min won komi jaɓata mi jaɓata e nder leydam onon tan onon pingo saabu son pinguima on gayni on guddat leydi moon mbiyon kalmo pingaki arata tawi noon pinguji garani minen holno men jarata e holno men joɗirto feere fof noon min président Macky Sall mom yahe nden feere ha min kam yimɓam ɗon ɗo pingoto ɗon minnima yimɓam pinga ko ɗum addi pingo ari ɗo henni pingo noon ko haare ko haala ko darde ko golle kanko o waɗi ɗum o gayni yettima noon heddi ko enen noon mbiyaɗen ko yen pingu diine men haɗani ɗum aadaji men haɗani ɗum ceerno men nen ɗo jooɗi haali duwima yo Allah jaaba Allah subhanahu wa taala jaaba duwawu makka enen ne tinnuɗen ko mbiyaɗen ko mbaɗen ɗum mbeɗa sikki hande préfet kam rokkiri misal ari jooɗima ko pingotoɗo conseil municipal am rokkili misala ari jooɗima ko pingotoɓe ɓeɗen yi baba Mamadou Bocar Mal enen ɗa jooɗi ko hen jeeya président conseil départemental nen ɗo jooɗi ko pingotoɗo yimɓe fof gari enen jetta noon docteur eɓe men saabu noon kala ko daña sababu ko sababu mabɓe docteur eɓe men tinnima goho e ministre mabɓe Abdoulaye Diouf Sarr e kamɓe foof wonɓe caggal ɓe ɗum noon yo yimɓeɓe garɓe pingo soɓe pinguima kadi eɓe ganda pingu ngu kadi ina artoy ɗon henne e jonte tati e poti artude kadi pinguito lawol gongol eɓe mbaɗa ɗum no fotirni beele Allah dandu men e musibaji mayde wasata kono noon neɗɗo sabibintu mayde wasata kono julɗo sabibintu yo Allah rokku men cabibinoɗen hano mayde ari foof taw enen gandi ko saati tan kono enen kam ko ponneɗen wadde en mbaɗi allahumma salli caggal Aissata Tall SALL ƴetti konngol président conseil départemental kanko woni Mamoudou Dia kankone kadi o woɗɗani ko haali ko Aissata Tall SALL to banggue hirjino ngo e wawde ɗoftade e ƴettude ɗeɗo ngeesoɗe kono kadi o yetti o jaari on mo ganduɗa ko maire mo Podor Aissata Tall SALL o rokkiri e muɗum yeru kono kadi o holliti tigui yimɓeɓe ne poti jokkude rentade hayso tawi ƴetti e ngeesoɗe ɗe henne tedduɓe jooɗiɓe ɗo ɓe mi salmini Aissata Tall SALL maire Podor kono kadi eɗen gandi ko autorité mawɗo e nder leydi ndi jooɗademo ɗo tan holliri ko mbatten ko ene waɗi fayida o woppi gueɗe makko ɗe foof e goto fof ne andi omo halji e liggey makko o woppi foof o ari ko tengtinde ko mbatten ko hunde fewde ko hunde nafoore ko hunde yiɗande onon e koye mon on jii o waɗi vacciné on jii président de la république waɗi vacciné on jii gouvernement o fof waɗi vacciné ɗum noon enen wonɓe caggal ɓe eɗen poti waɗoyde vaccin
vaccin o ko nafoore vaccin o ari so ari yanti e geɗe biyaɗe yo mbaɗe ɗe ko saɗa ɗojja saɗa isla yataw koye nder sogogne ma walla ya waɗ masque walla oto ɓatto neɗɗo sa ɓattima ɗum ene wawi rabdema ɗum ɗon foof eɗen poti wadde ɗum ɗon noon jeeya koye ko il faut mbaɗen ɗum taw mbaɗirɗen ɗum ko welemma mbaɗirɗen ɗum ko haɓade nguɗo ñawu ndaɓowu mbate eɗen mbawa yaltude hen e jaam ɗum waɗi eɗen jogui miijo oɗo vaccin so waɗama ma wonan en nafoore no feewi caggal nde ɗiɓɓeɗo fof pammini on mo ganduɗa ko kam woni préfet tawi ko départemental mo Podor kankone tigui o holliti ñalawma hankkadi udditama ngeso ngode wawi fuɗɗade yimɓe nayyi ngesima ɗon kanko préfet mo ganduɗa ko départemental ko kanko adi ngesade caggal nde préfet o ƴetti ngesode muɗum imam ratib mo Podor kamne ƴetti e ngesode muɗum anti covid 19 Mamoudou Dia conseil départemental kamne ƴetti ngesode muɗum sakkiti noon ngesede ko gardiɗo district mo Podor woni docteur Bokum ko ɗon tigui golle ɗe kaaɗi ɓe kolliti noon ɗeɗo ngesode garde toɗɗi ko dilloɓe to banggue e cellal ko ɓen ɗum toɗɗi maɓe naata hankkadi e nokkuji ɗi ɓe mbawa tottude ɓen ngesode men ene fada so tawi rogere wonde aroyi taw ɗum ɗon ene waɗa kadi e yimɓe toɗɗaɓe mbawa ɗum hebde no hannirta ni henne ko ɗum ɗo wonno ko ƴettono ɗen bandiraɓe hande o tawi ko toon to nokku biyeteɗo Podor tawi ko toon woni e nokku mo ganduɗa ko chef lieu départemental woni falde Podor ko toon golle ɗe mbaɗatno ñalawma hande o ɗum ɗon noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Allah jarama on jarama